Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mawɗon wonde duuri Baba Adama nde kala min jaɓi mon e kelle gadane e roɓino jeyandeji subaka hande o altine nogas e jeegom lewru août 2024 bisimilla mon e roɓindo jeyandeji puɗortoɗen roɓindo jeyandeji koye jayde le soleil jayde guendira leydi Sénégal arti e toon to grand maggal mbo Touba joguiɗo konngol halifa général des Mourides Serigne Bass Abdou Khadre arti e ko yotno noon e ɓojiɗi halifa o jogui e ngoɗo wuuro teddungo Touba kono kadi caɗele ɗe ganduɗa ko teskade tawi hawri koye oɗo ngoɗo mbiyen ngalɗo potital diine hawri ko e ndungu kono kadi o arti to banggue ɗeɗo diƴƴettuɗoje kono kadi o arti e caɗele wonande dépense uji ɓurtuɗi cagarte ɗe ganduɗa ana mbaɗe e on saaha maggal so heedi toon to wuuro teddungo ngo Touba kono kadi Jayde le Soleil arti e kulhuli jogaɗi e ɗeɗo diƴƴe ƴoroje mbiyen maaje belɗe ɗe toon to mbiyen worgo leydi Sénégal to Matam kam e Diorbol caggal kiidira nde teska caɗele to banggue diƴƴettuɗoje Jayde le Soleil arti hen Jayde les Échos Jayde les Échos arti ko e kanko mo ganduɗa ko halifa tedduɗo mo Touba e mo ganduɗa konngol Serigne Bass Abdou Khadre o arti e ko yitno noon e 18 safar mbiyen maggal mbo Touba o arti noon e ko yitno noon to banggue wonande dépense uji ɓurtuɗi hani nandi e ko yete ko yengo kono kadi e cagarte ɗe ganduɗa ko taweteɗi toon to Touba so tawi maggal o heedi kanko halifa o arti hen kono kadi eɓɓoji ɗi halifa ɗi jogui halifa o jogui ko yowti e Touba kono Jayde les Échos arti ha joni e jeegom ɓe ganduɗa oɗo saaha juuɗe mumen ne moddi e wargo mo ganduɗa ko Aziz Dabala kam e on mo ganduɗa ko kay hoddi mo ɓe mbiyat Wali Jayde le quotidien les mots du maggal koyitno e alhaali maggal mo Touba Jayde le quotidien arti hen tawi ko hawri koye contexte mbiyen hawri noon ngal noon potital diine hawri ko e ndungu kono kadi ɓe garti e yiide e caɗele ɗe ganduɗa teskade haalullaji ɗi ganduɗa ko caggal nde ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui to banggue goomu yowtingo fatuno noon e organisation mbinduno ɓatake fewde toon to présidence gam jaɓɓugol ɓen hoɓɓe bismogol mumen toon to King Fahd Place ha ɗum sala ɓe garti hen Jayde le quotidien kono kadi ɓe garti e sappo e goho hawruɓe e ladial tawi noon ko yinnoɓe yadde toon to wuuro teddungo Touba kawri e ladial e accident Jayde le quotidien arti hen Jayde l'Observateur arti koye wargo Abdoul Aziz Ba ɓurɗo andirede Aziz Dabala e on suka mo wonduno Wali jeegomo ko ɓen o saaha ko kañumen tuuma juuɗe mumen ne moddi e gon wargo kono kadi on suka mo ɓurno wondude suka debbo sehil makko biyeteɗo Nabou Leye o saaha nana e garde à vue mbiyen nana e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui nangui ɗum to ɓen ɓe ganduɗa ko leskoɓe ɓe kono kadi ɓe garti e grand maggal mo Touba Serigne Bass Abdou Khadre joguiɗo konngol halifa tedduɗo mo Touba o arti e ko yowitino noon wonande e ɓoji ndi halifa o jogui toon to wuuro teddungo Touba kono kadi o arti e wasde yonnude yoga e cagarte ɗe ganduɗa ko teskade e on saaha walla mbiyen nden lulde diine so tawi heedi Jayde Vox Populi arti ko e rebondissement wargo omo ganduɗa ko Abdoul Aziz Ba ɓurɗo andirede Aziz Dabala kam e on suka mo wonduno Wali 2 ne wayno noon e yiide Jayde Vox Populi oɗo saaha ne wayno jeegomo ko kañumen tuuma juuɗe mumen ne wayno ne moddi e gon wargo o saaha ko kañumen tigui pawa jungo konol Vox Populi arti ha joni e ngoɗo maayo ngo ganduɗa ƴeeri ha kay kulhuli ne wayno oɗo saaha ne joga toon to Kidira Matam e toon to Diorbol Jayde Las arti koye ɓe ganduɗa ko kañumen tigui o saaha ko kañumen coosi tawi noon ko Central West Africa Energy ɗum ko ganduɗa noon ko ne walla ɓesguji ɗi to banggue wonande kuɓɓam ɓe lollini hen nate ɓe ganduɗa ko kanko woni homme d'affaires Harouna Dia wondiɗo mo ganduɗa ko Moustapha Ndiaye Abdoulaye Dia kam e Hadim Ba e yiide ndeɗo eɓɓore mbiyen oɗo projet mo jogu mum tolni e temedde ɗiɗi e capanɗe tati milliards e koppereje men franc CFA tawi ɗum ana walla leydi Sénégal to banggue ha joni wallude ɗumen to banggue kuɓɓam tawi ene sarwa ko abbi e temedde tati mégawatt e yiide Jayde Las kono kadi Jayde Las arti ha joni e wargo mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Ba ɓurɗo andirede Aziz Dabala e on colocataire makko Jayde Las arti hen Jayde Rewmi quotidien arti koye kan haala Aziz Dabala wargo mum
on suka mo wonduno mo ganduɗa ko ɓurɗo andirede waali e yiide o saaha o mo ganduɗa ko kañum en kay mo ganduɗa ko kañum tigui saabi gon wargo tawi ko kañum tigui ne wayno yooɓi pitali mabɓe mo ganduɗa ko Modou Lo ɓurɗo andirede mo ganduɗa ko Modou Lo ko kañum fawa jungo kono kadi joyɓe ganduɗa tawtiyimo tawi juuɗe mumen ne moddi tigui e gon wargo kono kadi ɓe garti ko yitno e temedere e capanɗe tati nde ɗo lulde Aliyankore mbiyen grand maggal mo Touba kanko jagorɗo kalfinaɗo nder leydi Sénégal kanko mo ganduɗa ko Jean Baptiste Tine o arti e yonnude ngal ɗo potital diine kono kadi o arti e eɓɓoji ɗi ganduɗa laamu ngu ne jogui toon to wuuro teddugo ngo Touba. Jayinde Besbi le jour arti koye Touba Oslo ton wayno grand maggal mo Touba ɓe garti e caɗele teskade oɗo saaha toon to Touba kono kadi e nder leydi Sénégal caɗele toon to Touba to banggue diƴƴetuɗoje kono kadi e yiide mo ganduɗa ko joguiɗo konngol halifa tedduɗo Serigne Mouhamadoul Mountaga Serigne Bass Abdou Khadre arti e ko yitno noon eɗen caɗele ɗe ganduɗa ko teskade toon to banggue wonande diƴƴetuɗoje mbiyen inondation kono kadi wonande gaynugol ha joni université Cheikhoul Khadim kono kadi ha joni artude e ko yitno e cangarɗe teskade toon dépense uji ɓurtuɗi ha nandi e yengo Jayinde Besbi le jour arti hen kono Besbi le jour arti e Matam e Bakel goɗo maayo ngo ganduɗa ko mbiyata ko d'alerte maaje ɗe ganduɗa ko ɓurtuɗi ha ni ƴeeri ene huula nattude e wonande e guure ɗe Jayinde Besbi le jour arti hen. Jayinde Tribune arti koye o mo ganduɗa ko Alioune Tine gardiɗo mo ganduɗa ko Africa Jom Center o holliti o saaha kay weeli metti ne wayno Ousmane Sonko ko kañum jooɗi e jappere leydi mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye ko baɗaɗo confiné verrouillé omo ganduɗa ko lamɗo mo ganduɗa heɓotako kono kadi ko baɗaɗo ko joñaɗo mbiyen toon to galle lamorgo ne wayno o saaha kay jogui taltali ɗi ko kanko Ousmane Sonko e yiide omo ganduɗa ko Alioune Tine. Li quotidien arti koye mo ganduɗa ko kañum jogui konngol halifa tedduɗo toon to Touba Serigne Bass Abdou Khadre arti e eɓɓoji ɗi halifa o jogui fewde wuuro teddugo Touba gaynugol université Cheikh Ahmadou Bamba kono kadi ha joni ekno e oɗo inondation hay eɓɓoji goɗɗi ɗi go halifa o jogui kono li quotidien arti ha joni e omo ganduɗa ko Alioune Tine mo ganduɗa ko gardiɗo Africa Jom Center o arti noon e oɗo saaha laamu leydi Sénégal no yarata hakkude Ousmane Sonko e Diomaye président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye e yiide kanko Alioune Tine oɗo saaha ne wayno laamu ngu weeli metti ko Ousmane Sonko ko kañum kay waɗata dirigé mbiyen ko kañum ardi kanko Bassirou Diomaye Faye ko baɗaɗo confiné e yiide Alioune Tine gardiɗo Africa Jom Center. Jayinde fukko koyngel le Dakarois arti potital to banggue fukki cenglel ɓen ɓe ganduɗa ko baroɗe rewɓe ɓe min ganduɗa ko yitno noon e tournoi pré qualification mo mondial 2026 kamɓe rewɓe ɓe ne wayno hanki o de ɓe jani ɗum ko cakal potital mabɓe e Hongrie ne wayno de baroɗe leydi Sénégal ko kañumen battindi hawede mbiyen noon ko ɓen ɓe ganduɗa ko Hongrie ko kañumen dañi capanɗe jeegom e tati baroɗe leydi Sénégal dañi capanɗe 4 bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni ko min ɗoɓinno mon e kelle gadane roɓindo jayndeji e subaka hande o min dokka mon aadi talata janggo sahore welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.